yalbituna fi qulubi dallin ina wakkili yani kadina itta ɗum e nder ɓerɗe yani ɓen majjuɓe haɗaɓe yani jabde ko soofi ko boni ko bonɗe ko moƴƴani ha ɓe mbawa ruttade Allah ɓe mbawa jabde gonga ɗum noon siko tawi on batti haqqille aya he nombo wini on pawata qur'ana wi on wa inna lamasna sama min memi asmano fa wajadnaha min tawimo mulata omo heewi yani no wiyete omo heewi harasan renoɓe ɓeɗo renoɓe shadidan koɓe sattuɓe yani ɓeɗo renoɓe ko sattu mbatten haqqillaji yo haqqillaji mum ɗi jaɓnirnito ɗi jaɓa yaha ɓeɗo renoɓe hatta antum no gonirɗon ni hoɗon dari hoɗon mbaji antum minal hurras renoɓe sattuɓe wo shuhuban o no woniri koode baroje ni ko noon wontiri dalillaji darnaji e yeeso ɓi adama neɗɗo wawa janngude ha wawa famde na wawata ummarade ha yiya gonga waɗa gonga fewna gonga subhanahu wa taala wi ha hande wa anna kunna naqudu mina ɓe min joɗantonon ɗum e ɗin palasuji magaydul li sami faman yastami l ana yajid lahu shihaban rasadan mo hetti kala ɗon docetal ponnagal balnema tawanma gueɗel battugel jeenayngel allah na haalana en wa annana enen la nadri en ganda a sharrum ko bone urida yiɗana walla muuyana biman fil ardi ɓen wonɓe leydi ɓe aw walla arada bihim rabbuhum rachada walla joom maɓɓe yiɗi ko maɓɓe ko moƴƴere fewde saabu sama asmano imma e nder ko renatama ko la budda wona lepte ɗe allah yiɗi jippinde yimɓe leydi e ɓagda tan walla addanaɓe annabi pewɗo moƴƴo wawa haalande ɓe hunde heɗen paama ɗo elle jinneji ndi waka annahum yaquluna beela ka lepte allah yiɗi jippinde ɗuma yimɓe leydi he bi man iyana ko haɗi min ko hettade asman e weddademo kettiɗo fo hoodere walla allah yiɗe leydi he ko peewal nela maɓɓe nelaɗo pewnowo mboɗo fewna ɓe gonga e siratal mustaqim ɓeɗo gueɗe ɗiɗi kam la budda wawa wonde nden en ƴeewiɗo joni siko hakkillaji men gartiɗo eko jinneji ɗi lay ko yani jawabu mo ko yani ko qarib yani subhanahu wa taala muuyani yimɓe ɓe ko jaam tawi aduna jinneji majji hakkude jinneji e Moussa hakkude jinneji e tawreta hakkude jinneji e zabura tawi ko ɗum momtima ɗum iwi alamul jinni fo wonti bida alamul jinni wonti khurafat cemte penale jinneji natti andude haydara hakkille mumen woni hanti jinneji bawɗi fo mbaraɗi ɗeɗɗo ɗi kefta laamu ɗi jinneji hanti keddiki ina mbaradira ina kalkadira ina bonnodira sa yeehi to ɓiɓɓe adama waddata ɗumen ko beyi waddata ɗumen ko ndiyam waddata ɗumen ko huuɗo waddata ɗumen ko ndewoñ waddata ɗumen ko taƙaliɗi on ñemtinde koñ kon tawi ɓiɓɓe adama ɓene majji hanti wonti majjere meere ɓolde hay hunde ala e nder ɗo woni ɗo subhanahu wa taala yiɗi dandude aduna o ndeli salawatullahi wa salamu alayhi allah waɗi yimɓe wonnoɓe nden ene jontida Muhammad waɓen Aboubacry en Oumar en Ousmane en allah holli ɗumen gonga jaggi hen dendagal julɓe tami e nder ko nelaɗo adde ko jinneji ne jaaha ina jiilo ko haɗi ɗumen wonde heferɓe ko ɗum ɓe jiiloytono holko haɗi wonde bandiji ɓe jiitori toon gonga ɓe tawi salawatullahi wa salamu ene wone ɗen tihama e jabal kaaba yani famniɓe ɗon koɓe gonta yejjinde ɗum woni koɓe kalata ko allah ina nantina en enen ɓiɓɓe adama ha ganden ko jinneji kaldano ñande jebba ɓe kawe Muhammad sa sallam ɗin latti oɗon nanan moƴ subhanahu wa taala wi jinneji mbi e mawdu sappo he wa annana enen minna ina men asalihuna moƴƴuɓe ina e men wa minna ina e men duna dalika moƴƴani mbaɗaka barke kunna en laatima en nenne ɗen jogui ɗara'iqa laabi qiɗa dan kewɗi tawi jinneji ne ƴetti laabi ɓe ko dembanaɓe ɓe ko paatanaɓe ɓe ko yeranaɓe ɓe ko pendanaɓe ɓe ko kumma goto fof ne jogui lawol mum subhanahu wa taala haalani men jinneji mbi julɓe liggotoɓe e ɗoftade allah ina e men woɓɓe ɓe jahani toon heɗen jogui belaɗaji luure e firak shatta fa minna almuminu
والفاسق والكافر كما هي الحال في الإنس يعني جول حقا نتمن غرام فاسق نتمن كافر نتمن هنا يمبي جن سين غارتي دو يتي ها حقيلاجي من ديندي جنيجي كلي ان فامني ان دك طرائق لابي hono ko jogi don hande ko laabi e on waktu tay hebe be dañi laabi enen juwaaji tayen beelani kono wadi non as-subha magaidu lis sama oya li kettatono caay sayagal gaddana gal aduna e jinneji jahanno ina gujja ina gadda ina hedde leydi he diine islam ari diine islam yetti place mu fokkati yahi ha caggal duuɓi temedde tati belammaji sernaɓe naati hen sernaɓe gadi addude ko laabi biyeteɗi mazhab malik en mazhab hanafi en mazhab hanbali en mazhab shafa'i en jafariya en zeydiya en boudiya en million ngaji temedere mazhab e nder mazahibaji e ulama as-sufiya kayen ne jalte e nder hakkude he ɓen goni joomen laabi ɓen ne gaskatini ɓe gadi feñde ende ɓe peeñi misra ɓe peeñi maroc ɓe peeñi algérie ɓe peeñi tunis ɓe peeñi libnan suufiyankoɓe ɓe keeñi pakistan ɓe peeñi iran ɓe peeñi fi kulli makan heɓe nde ɓe jogii laaɓi sa dañi laawol dañata ko almuɓe tan groupe poɗɗo ni gonda hen anne jogoɗon ɗon ɓeene ngulla sina mbaɗa la ilaha illallah kinan naayo ɓeɗo mbatti addoyde buubaji ɓe gaddoye sabareji ɓe gaddoye ina ngama ɓe ina naayo ha ɓooyi bisiki naati hen ha ɓooyi tan hoɗon gandi sukki hen ha yetti ɗo men ɗo joni kala ɗo gammo wono welde walla hirde islam wono wel beela buubaji ngara cikkuɗa islam mi namniri moon allah ne wawi yodde buuba e ɗum tagi arabe goto wi so joom galle fi buuba e damal galle mum cukalel dewele yani debbo o e cukalel fijje walla amde ene hersini tawde ko baaba o fiyata buuba ngengere ene hersini yaani ɗeɗo gueɗe puyɗe ɗayɗe jinneji kalani en ɗum gila en ma natani hen jinneji mbi en minen kunna ɗara'iga min joguino ko laabi ida dañɗi gona gooti laabi min joguino nde jinneji layata ɗum de Muhammad sallam ferani o yaltani makka o yeeyi madina tawi nden ko homa e makka homa haalda e qouraysh homa haalda e ɗaif hay jidda o yettaki hay jidda tan o yettaki o ɓattaki jidda ni subhanahu wa ta'ala wi jinneji mbi wa annana minen minna salihuna moƴƴuɓe ina e amen wa minna ina men duna dalika mbaɗaka barke kunna min laatinoma minen ne ɗarayika min gonde laabi guida dan kewɗi mukhtalifan wa firaqan shatta jogui belandeji luurɗi min jogui pelle gasata allah wi jinneji mbi wa annana minen dananna min jananama min gandi allah nu'jidallah hay goto wawa dadde allah hay goto wawa ɓoccitade allah filarde ndiɗo leydi wala nu'jizaw en mbawa ɓoccitorade mo haraban dogdu ɗum min jananama ɗum jinneji men gandi en mbawa ɓoccitade allah aynama kunna fi aqtariha ɗo mbawɗen wonde bangeji allah en fof en mbawa ɓoccitade allah en mbawa ɓoccitade mo dogdu in ɗalabna fala nafutuhu bi haal khulasa inna allah qadirun alay hayso kunna fala nafutu haraban ɗo gonɗen fof kattanɗe allah n timi men en mbawa ɓoccitade allah dogdu jinneji mbi subhanahu wa ta'ala ene haalana men wi wa annana enen jinneji lamma sami'na nden en nani lamma sami'na al huda ko ɗum de lamma sami'na al huda nden en nani ngal ɗo peewal ngal ganduɗa ko peewal en nani o qur'ana mo ganduɗa mo jogui peewal feede siratal mustaqim amanna bi faman yu'min bi rabbi heɗen kalana aduna ɗen mbiyamo kala mo gonɗini jomum goto pet fala yakhafu woto hul bahsan ustinede wala rahqan wona ɓittede kala ɗe gonɗinɗa allah goto a ustantake a ɓittetake sa gonɗinani allah gonno allahu akbar yata ɓoye mbatta sikkude aduna o fof sukke ma kene jala andi kangaɗa ko taka ɗum yawde hangede wona ni tan hangama ala ko yaada ɓooy tan cukla ñeñce ɗuma bedda gulaali ngulla tan ɗon ɓi adama hange allah wi jinneji
ɓe jaɓi ɓe qirlima ummade to Allah ɓe mbi kala mo gonɗini Allah gonɗini ko Allah jippini ko e nelaɓe mum o hulata ustanede moƴƴim wala zamban yahmilade min seyyiati gayri wona bakkatuji woɗɓe busara dalik annahu yanalu jazaahu wafiran kamila ko ɓuri raɓɓidde ko ɓeɓe jobdi makko ne timmi jinneji mbi Allah na haalana en wa annana enen minnal muslimuna julɓe gasata e men wa minnal qasiduna kono woñiɓe na men de faman aslama kala ma jebbali e Allah fa ulaika ɓen ta harraw woni fandatiɓe woni yiiloyiɓe woni ɗaɓɓuɓe rachadan peewal oɗon paama o pularde Allah wi jinneji mbi ina e men julɓe ɗoftiɓe Allah yankinaniɓe Allah liggatoɓe golleji moƴƴi ina e men woñiɓe laawol islam pewgol ngol holngol al imanu billahi wa ta'atihi jabde Allah e ɗoftade Allah kala mo gonɗini Allah o ɗofti Allah o naate laawol jottinowol ɗum malal o fandatima ko dandatamo e lebte subhanahu wa taala wi e nder haala jinneji he jinneji ɗina ñiŋa ina ngaybina jinneji ɗina ngoya ina tagga ina jurminano ina mbiya wa amma alqasidu siko tawi ko woñiɓe ɓe an sunanil islam dendagal ko islam waɗi bolol wi yo yimɓe ndewɗo jottoyoto Allah ɓe goñi ɗum ɓe cali fakanu ɓe laato li jahannama hataba ɓen de ɓe jogori wonte ko jocatte jahannama ɓe kuɓɓa toon hono no kafaratul insi jogori huɓɓirde toon waqad zakara sawabul muminina min bi qawlin fa ulaika taharraw rasula wa ila hina intaha kalamul jin haala jinneji ɗi ko ɗo gasi summa aada ila dicril muha bihi ila rasulihi o ruttotiyoma haalana en ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam addana ko hono qur'ana holkoma yamin Allah wi mbatte haqqillaji Allah wi walaw wa Allah wistagamu yam ƴeway subhanahu wa taala wi wa an law wistaqamu siko tawino ɓiɓɓe adama mbatteɗo haqqillaji siko tawino yimɓe fof sawaun min al insi wal jin sonde heɓe fo ɓe poccinoma ɓe peewi ala tariqa e gotol ngol Allah addigol tottingol Muhammadu yimɓe ɓe e jinneji ɗi fof so jaɓɓino e ngol ɗo he ngol tan la askaynahum mami yarnuɓe ma an ndiyam gadakan kewɗam ɗum ne ko li naftinahum fi mbatte haqqillaji ɗo ko yooɗi tan subhanahu wa taala wi o wahyima e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wimo wiyanam yimɓe ɓe sonde heɓe fo ɓe peewino yimɓe jinneji ala millatil islam heɓe fo noɓe fotiri hay goto manquitake dépasse la askaynahum ma an gadakan mami wertanannoɓe aduna sa yi Allah haali ndiyam wa innama khassa alma'u lgadak bi dicre so yi Allah haali ndiyam o haali ɗum ndiyam woni asli gurdam ɗo ndiyam heewi ko ɗon yaajede wonata ɗum taki ɓe mbi haysuma kana alma'u kana almalu wa haysuma kana almalu kanatil fitna kala ɗo ndiyam woni jawdi nani ɗon kala ɗo jawdi woni fitna nani ɗon subhanahu wa taala wi ɗo woni ɗo Allah wi ena qur'an inna ataynaka alkawsar min dokkima ka gasata e nder ko min dokkima ka gasata ina hen ina e aduna a rokkama annabagal a rokkama nelal a rokkama islam a rokkama tawhid a rokkama gasata jangga yawmal qiyamati a dañi toon wendu wiyetendu kawsara kala ɗo yimɓe jaari hendu ɗomɗata ha tribunal gasa jarɗo no fof natiyat aljanna an goto dañi ɗum ɗum no min dokkima ka gasata ɗum woni inna ataynaka al kawsara ko minen de min dokkima ka gasata ko almen dokkuma ko heewi subhanahu wa taala wi e nokku goɗɗo e qur'an e sirru ɗo ɗo ma an gadakan Allah wi walaw anna ahlal qura sonde yimɓe gure ɗe fof amanu fo jaɓi Allah wattagaw tukuli Allah
la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ard mami udditanɓe barkeji asmana leydi ha wiya tab asmana hokkata leydi ko fuɗi fo ara ɗum ma yimɓe kewi ndiyam toɓa mankata ko waɗa leydi fo ara ma yimɓe kewi hayso heege hangama suusa hirdade ɗen guure saka dawa ɗo hayso heege hangama suusa yaade leydi toɓori cay e worɓe dariɓe tiɗɓe remoɓe andi leydi ndimin ala cay sagal heege wonta ɗo ɗum tagi oɗo sirru wo sirru hada ma arifte gayra marra kala ɗo tawɗon yaajede kala ɗo tawɗon ko wiyete ko ama woni ndiyam kewɗam leɗɗe biltuɗe ndiyam no doga kala ɗo tawɗa ɗum e tawɗa yaajede la yujadani illa hayso tujadu ɗumaninati wal adli wa yazulu zulm kala ɗo tawɗa yaajede kala ɗo tawɗa dañal timmugal ko nokkuma ganduɗa deƴereno ɗon nunɗalino ɗon toñangue ala ɗon gueɗal